puyɓe ma ɗum ko bandiɓe ɓe lasoɓe are jawdi le ko wallay okkata ɗum ko artike mum en fait woɓɓe sago maɓɓe so ɓe ari ɗo ko yo jindu yaw waɗo pokoji yaw laagon ɓe ƴettata ɓe jonnoma projet on ɗum débrouillewɗa ɗuman ko ara gon ɗo fiinama hiltito quoi are na ɗum woni amitiyagal ƴettugol ami joma yaw waɗum pokoji ɗo na ɗum woni amitiyagal ami joma vrai vrai wallitoma ko heɓata ɗon c'est ça turnuma projet ko golla min sala ko yiɓitirama franchement ɓay nan fin parce que en kadi mi weltika moƴƴa wallilan piji boyi ko noon donc ɗum sikki hannde ko ɗum noon min kadi watama wiɓitirde ko moƴƴi kon ɗo na fo wanditata ɗum voilà ensuite mariage an ɗo kono feƴƴiɗi daroɗa on ne ensemble o donc piji ɗin ko noon ara yo yawatna ɗum noon adda ya pat ɗum mare ko got nan fetande mi ala famude ma depuis weti an c'est à quel souci tigi on ɓaynami fen mo war ko wala go ñande ka suudu ɗo gila bimbi ha kikiɗi mi wiɗa ni ronkude ɗum c'est ça ton problème c'est ça mon problème yo no ɓayla haalude ɗa eno dela ngañum de rester à la maison d'abord de rester patient e anda rawni men mi falama wadde goɗɗum mi wako ɗon walade ɗo gila bimbi ha kiki ayna on je suis désolé franchement parce que au fait mi yiɗa yirgol ma mi mi yiɗama yirgol ni so tawi woni goɗɗum o waɗe ɗima to so ɗum ala ke ɗum waɗi a weltaji ma ɗum ɗo fala yeeyani falam ɗum ngol ɓe jom yo wala ko suudu ñande ngallangal fo ha kikkiɗe watto ɗon kadi janggo ɗin mbiya ɗum ɗan sa woti gollugol a wata on jargol laƴa wata ɗum mais fi tigi ɓama o quoi so tawi woni wonta probléme a proposition mi jonnoma par ce que annatandam a faami so tawi ɗa wawi yawde golli ton kenenti je sais pas ha trouvé goɗɗum go quoi ko boutique ko ganda bamako so tawi ɗa wawi golli ton kero kenenti wota ñalluga gon koye nda kon ila sikkude au moins hay tamma on tan librement on ɗo ko yeɗi ko mum ɗo kon par ce que mi wiya woni ɗani ɗum ɗan ndiyangane an tigi kay siɗa ka ñallitata ko suudu aray komin tu woni nga arti wo kikiɗe d' accord joni noon ko ɗum to navi ko ɗum yeɗa pon joni ndaara ɗo han kikiɗe kikiɗe fat ɗum ɗo fof ɗo par ce que ayni wonugo ko suuduga ñalla ka suuduga ranni génagol ɗum ɗo lannima mettude to ana mi anda yaari ɗum ɗon par ce que nanno a wanna lan après de devis koye nda kon fi goɗɗuma on ko fallay waɗu kon mais bon a heeɗima ɗum ɗon taw ɗum ɗon na wadde ami to halle s'il te plaît mi ama yirgol ni chéri arrête ça te woni no waɗi 10 mois wala ko ɗum ɗo waɗi s'il te plaît a ñaami sérieux mi yaala mbaɗa ñaama ɗo de ñaami mi yaala ñaama arrête s'il te plaît min noon mi ñaamali a fiyan taw hakkude walla ronkala noddude hiɗa hande ko goɗɗe ma andaɗano tan no numéro ma o soni ha ruuji a fenay pusmiya ɓuure ka quartier ɗo a pottiɗo ande koɗo waɗidir tan o ko peñƴe maɗo noon jakankiga ko ɗum boji yaltude sere ɗum woto yere wenda ɗon mi yaltiden kadi ɓay an joni ko be mi ɗaɓɓanama calculatrice mi jooɗo mi wata calcude fi seni feeɗo feƴƴuno jam an kinarɗa merde naninde wasulnoɗa ɗa yiyanayda fe anda min yaltudugol men ngol ko ɗon mettelan an kadi a déborday trop hey yeru quoi da ɗuman ayi ay tun yimɓe ɓen birije ɗe ɗo jooɗo bewa ala kono accemi landoma nde namde ko koni circle ka quartier ni on ɗum andi ko andanite mayde hoorere jirasi ndara taw goɗɗo aɗa fela jirasi radio maɓɓe on min joɗɗinima o ko felata ko min numa mi falatake yewgol toon haala woni andi yimɓe ɓen ala nande kono circude koni kadi goto andi ko non waɗi nenda moodi makko no uttanimo place wiyaɗo ko andi on artino kon non kadi waɗi ko ƴettugol kele mum kadi bama goto naɓa joɗɗinayi on place na kamɓo ni kaso ko hakkude yalama mi hotan tan mi holantama fenade mi innuma
ma jiwo miɗo huli mo miɗo huli Allah miɗo huli kadi ko goreje men e puis ko gorko on kadi jokku haaju ma selaɓe he jokku haaju ma selaɓe goɗɗo e maɓe wondi kadi suusu reedu han to kadi e ɓema ɓen ko ki hande wondi ɓen no wonduno neeɓi ko gonga ma kono nini ɓe wonda ta goɗɗo nanire ɗum ta bonnu tun dewgal oyangal nani bonnatamo dewgal ko bonnatamo dewgal ngal ara yatawama suti par ce que ñande modi makko andi ɗum ñande modi makko andi ɗum ɗon annanayamodi ko faya mi andinta modi makko dey ha haaju an ala e mum c'est le min problème goɗɗo nanirtade andi min kanto mi haalanta siga ɗi piiji ko ɗum quartier fo min nandu hakkuno yalla min mi haalanta ɗum wiyetama goɗɗum jiwol no suusireede an joni joli o naɓa heyon hay ka makko ɓe e jokki ka ngala han joni accana wata naatan kaso accana wata naadan kaso min to jama on nanira num ɗo ɗo joni mi naata kaso fena tun goɗɗo mara fena abbo mi yaha oler ɗo acci tan en filti yawgol to ni Arrête ça s'il te plaît. Commence à m'énerver franchement. Commence à m'énerver. Quand on l'a jusqu'à 7 heures, quand on l'a, colère au d'arbre. Lundi, colère au d'arbre. Colère d'habitude, non, attends. D'habitude, colère au d'arbre. hande ari meɗen mari client moƴƴa mi wawali artude on lewr ɗo C'est pas la première fois. C'est pas la première fois. Lundi, mi mbiɗa empêche soñu gogo ɗo, jeune gogo ɗo mbiɗa quoi. Mais si ça continue comme ça, il va bailler. aɓe fiilan ka boutique kam fiiɗa iwri ka boutique parce que na o le oɗa andi mi joni noon andi abode an tigui ɗa andi embouteillage no woodi ɗo no woɗɗi c'est un peu du temps écoute-moi s'il te plaît dafa modiri ɓe nguma ha wattade Dubai dafa modiri ɓe nguma ha wattade Sine parce que hay o andi ko jelowɗa heɓde compte ma si ɓe mo watti heɓde koye bata ko tan e ɗo famode mi sa yi minima ko min jommuma je suis capable de financer ko ɓe ko fala ɓe ko besoin de la police je suis capable donc tawi a jokkina haaronke min comment golla derke min ni a golla a foti ko waɗi ɗi bêtise ɗo mais tu n'as même pas commencé du travail ɗa andi a faalema une bêtise fof mi waɗa non mi waɗa non ko embouteillage waɗi tele kadi tami mari client moƴƴa mi yettaki law avec les taxis motards là pas d'embouteillage pas d'embouteillage il fallait la tuuti ala tena des balles de fou ça fait je sais pas 4 à 5 fois là ni mon pas là je te dis pas ate fasi minyame ate fasi minyame ko nyande jang ay no dugo nan comment tu vas sur ça va nyal langal kal ni ela occupé woni an tigui ɗa andi boutique on no wayi pas de souci mais nyal to ki ko ça faut que ni fala men je vais participer avec ça d'accord parle de yow parce que wadi ko mi dañi dugol hande so yimi retardé hadi time bi do fo si fi teddi go ngol fi ko yodo len ko sabu am mi dawo yugo ko wulo to tammi do mari fere mo mi ron gawal mo wadi hakunde mi yibe ngondo bayna mi fenu fu ke sanjude woni non wanke woni non hande wona goto no wonno la yarande non hanki ni wonno la yarande non hande na goto la yarande alisina acce tum yewta non ida hande kadi si gorko jomina yo mettu fi pande meta fi ni ko no dar yo ko no do mburi aw mi be ngaw yewti lando ni men fala gollude ni ok problème ala mi didimo ko ko ngasulo mi sikko hande ko sando beri o tam mo muri wadde do mo je tan lan tam makko mi wona ko suudu hamiya peut-être fi ni go ma o golla to mi ay jon mini ma ko mi yata ko kam mi on prépare kay di makko ni joni balle tan c'est tout ngaro yi c'est ala no mo mo ya no kay mais c'était on est obligé la donner ko ma o golla